السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الدين عند الله الإسلام. أن شالمنا من يتام أن جرام مسيبيام. تقلم نهدي ما أوجو هم كديدو تكديدو وبيدو النلال صلى الله عليه وسلم وي إمام مهدي يسفيني أن أرد أول كوي بيبن الله الله بيتابتي أي كوي إتاني رابن الله الله أي وي أهالي ها وي on don mahdi yu kango embo wadi ko on woni settijan dar tan fenande cerno dar tan fenande woni imam mahdi mo nelado alla jofi eno ara akiri zaman kanko hammad o wi kanko embo wadi on ko ahmadiyan non hoto ahmadiyan mayino imam mahdi ari imam mahdi aranta ari hen e hadisaji eno tawa e sardiji darngal mande ji darangal yaltugul imam mahdi nelado allawi so on mahdi wo ari o jogoto leedindi duubi jeedidi o hebbina leedindi nundal wonono leedindi heewiri tonyande eski ahmadou diane lamima wala ko algerien o lamima algeri o feri o ari marok o lamima marok hein holko ardi holko addi holko wadi أرين الحديث مغنّد حبريد أحمد الترمذي وأبو داود أن النبي صلى الله عليه وسلم أوي ليدني لا تسحب ولا تنقد الدنيا أدنى أو قسطه حتى يملك العرب رجل ها جوكو عرب غرق من أهل بيتي أي إيم إسود أم إن مكودي إنو نندي إندي أمدي أي إريوا يا قط إني ما كنت إنه نندي إيه إندم ده أي أوله حديث حبيب سليني حديثه إمام الألباني رحمه أريهن إريوا يا حديث أبي شعيب الخدري رضي الله عنه وهي مهدي كوي أمام إمته أي مهدي يعني كوي بيبيام هان لا رشيفيمه وهي كتوه دوتين جلبو دوتين بمتي دوهنا إنه هبنا ليدني إستن نوندل وأدلن كما مولي الظلم وزورا ونو الليدي دي هبني را تونيان افناني سو أري كانكو مهدي وحبنا الليدي دي نوندل اتاوال اي كانكو المهدي نلاغو صلى الله عليه وسلم اوي اون دون مهدي كو امكو اي يملكو سبع سنين اولامو تدو اجيد انن نون هدن دي احمد تجاني على الولاميتو والحديث رواه أبو داود والحاكم وحسنه الألباني في صحيح الجامع. حديث عن قريهن رواية قلت حديث أم سلمة وفي منني نلاد الله إن فيها المهدي من إترتي مهدي من ولد فاطمة رواه أبو داود ابن ماجه صححه الألباني. حديث عن كيف إن قريهن ت أحمد تجاني أولو حاجوني كانكو ko noddidi sa ko tanira woni laado Allah sabu wi ko ndi o yi ina laado Allah ne laado Allah wi mo an ko e bibbe am taweda min ko tanira o am kabido kono ahmad tijani anda asko mudum kari jibini kari ha yotti ne laado Allah dum ala ko o wi ko to o yidi ina laado Allah don okki bo laawol wi mo an ka biddam ka tanira o kono ahmad tijani meeda jidi do ina laado Allah sa ko ona tanira ne laado Allah أي كو ألجيريين وجيبنا كو أين ماجي جوني نو كالا نو دن دو حمد وفيني دو فنان دو مولي وفي أول دو إيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دنتال إن الدين عند الله الإسلام يقرر قول شر رحمة جل شر إسماعيل به أسر نو أسمان به هاي هدي سيب فو ميد هدي جوة من فوف ميدون كومي توقع دو حرمي جوة جدو متوقع نان شر إسماعيل به ألان دي حنكي رمبات دو دن تو to dental ngal na werno lawla wal dinul islam adandi ton mi libbi ma tonata jobbi didi minda wasila neddo wodani biida nalada anda ghaibu adandi ko baddude ton adandi girro tan kala adandi ton mi libbi ma ton yettoda wodani alla be didi kalton ko fu te jeggilnan o don jowondir tan o don jinga te an o jojam naydi mi wima ya tellindi kalaadi halaba girro da mbiya doto kam ko gonga wal do ko fenande on jabata onon cheri ibrahima sall en onon fofu onon dendi onon jinga onon on baawa deba accite ko neddo goto e goto onon on baawa deba
bawdon ko jingude o do mbo cerno usman ba biata o ko shi'a yo on di kala neddo gandudo on di waddu hol sababu dum min beddo ga on hakuna ma jom min beddo ga wahabi yanki yetto da wadani allah on pamani min defta mon mi meda jimde hen ko ko noddinto don ko kitabu e sunna ko hen tan kalda me modon te e jikkuji modon o jojam naydi jinmi ko tay o don koli ko e mon an cerno ibrahim sallallahu alaihi wasallam e cerno isma'il ba e cerno am jaltine o joji di deftona ma ji jangon yimbe be nana piron on ciusa dum wallahi alazim sonon badi dum kala jeddaado e mon ma yaltu e modon ma andu koy fengi tan koy koyemon hadise je de wallahi alazim thumma kad wallahi alazim di yetta ko biidon on keda ko on kedima tigi allah en seedi on kedima o joji di on jabaani halde on jangu ha gasi dan takki dum on jangu ha gasi dan on kedima de normal on ciusa e restude tan wallahi kolo ko lon jalle kolo ko wahabiyanke muddid wahabiyanke wonde ko muddid famdudo hajil ko sufa haul ahlam jaltine hadisaji de jangonde hade laaba cerdande dow yimbe nana mo on gandu wallahi alazim mo on gandu no bay on jabata ko biitan do ko min baawa jangude ne juuti ne juuti on kedima fu ha laabe cer hay goto mo hedda gono fu on kedima de kanjo fu on gandi ko gonga koy do koy mon fengi on jaban yaltinde bawal girrodo on neda waawde de mon deba eyyi assalamu alaykum wa rahmatullah wana o wi ko en jingobe ngaccide dum e cerno isma'ila ba eyyi bade sabo allah ngaccide dum e cerno isma'ila ba kedo den sobe paro yi han insha allah kala ko haali on saama e badatta ali ge kongudi makkodi eyyi insha allah eden kedo di dum e cerno isma'ila hay wata docteur men nel dal masa ku nyebbe wata docteur anani men nel dal masa ku nyebbe to do wadani allah ko min jangino alquran mbede hedano almubbe min birde min jogi hajuji minan min nandane modon min ngom jom wirdujen min birde min jangina qur'ana amin kedano baydaji marci kuda ngurnam ne sango ha yeddundirde mon ono sinno ko jeddundiral hanki min isma'ila baawdo namdo namdrawal dental alhiwar mi libbi muton o wino ko wasila jokorgal neddo jokortake fewde allah mbimi sayyidina umar ibn al-khattab ni hali hadith goto o wi amo e yonta makko ndew lomtinde ndew lomta jappere he sallallahu radiyallahu ta'ala anhu o wi e jomi amin min jokortuna ma fewde maada ko nelada ma sallallahu alaihi wasallam joni nelada ma yalti aduna min jokorto ko abbas ba makko to koso amin nyaagina amin nyaage ma yarku min ndiyam al adan ndiyam ha hewa o wi no kadi nelada al anda ghaibu nelada al anda ko wirni bi min nelada on huccite yimbe sappo o wi dum en on ko al janna pa don ni al janna ko aduna woni o haali yimbe ko al janna fay kay be ngam ko ko wirni o wi no kadi alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin ambandi kanko isma'il ba medo hulado on non ngala neddo mo kulmi harameji jeedi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna dina inna lillahi al islam channa hamad jallo arti gade ay woni ko anjani bida to dental modon lelewal dina islam min alibi kam ton min alibani kam de min alibani kam min ko bimaami nelaado allah andugol makko ko wirni ko huune ne ganduda eno jogi limit won gede birnide de allah andini mo kono allah andinani mo huune fof andi ko wirni fof dum ko allah tan kadi wana min wi dum ko allah wi dum ne laado allah wi dum mi addani ma ayat alqur'ana ayat goto dallinori da to suratul jinni bimaami on don ayat alqur'ana bo allah wi yata don illa man irtada min rasul so wana on bo allah bela e imorade e nelabe on don woni mana allah eno andina bo ko wirni e nisba e fodde kono gandan birni di totalement dum don ko allah tan wodani sabo allah eno wiyata alquran qul la ya'lam man fis samawati wal ard al ghaiba illa allah hay goto anda ko wirni ben wonbe to asamanoji malaikaji e tagoje godde e wonbe to leydi illa allah ni la sallallahu alaihi wasallam ko leydi won ayati kewde alquran mi kontanim hayna la sallallahu alaihi wasallam hore mum tigi allah en wiima suratul arab qul wi be la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha allah walau kuntu a'lamu alghaiba sunnu mi latinu mi do andi ko wirni lastakhsartu min alkhairi mi hebbi nortono moje nelaado allah tigi hore mum wi anda ko wirni kadi ko dum tabiri to alquran ayati kewdal alquran mi addani ma en hadisaje
لو نلا صلى الله عليه وسلم بي مفاتيح الغيب خمس تكتب دمبرني نكو جيجي لا يعلمهن ان لا تكتب دمبرني الا الله سبحانه الله هاي كانكو الله وكونتينون ان الله عنده علم الساعه كوتو الله كو الله تان جوغي غندال دارنال نلا دارنال كوكو ويرني نلا ان لا دارنال ارتا مي ادني ماين حديث جبريل حقنا مكو نلال صلى الله عليه وسلم ولم دين نلال صلى الله عليه وسلم أبي يا محمد أخبرني عن الإسلام وعن الإيمان وعن الإحسان هل لم هلون إسلام هل لم هلون إيمان هل لم هلون إحسان نلال هل لم هات واتن لتو جبريل لم دين بمت الساعة هل درنا الدرطة ووقت نلال درتي نلال ويم ما المسؤول عنها بأعلم من السائل والحديث رواه مسلم نلال ويم ألم من لم بلم دا ومن قرآن ما أندري ألم دي دو يعني مي أندا درنال دي ونر كون نلال دو الله سويا ما إنو أندي درنال إنو أندي كوبرني ألا نلال دو أندي كوبرني alaikum warahmatullahi wabarakatuh e cham asalmina ma juramo cham min dejira o do so halido ko wona gonga min dejira il faut min kala min biyo dum do wonde ko halido en ko wona gonga deba mako hakkune mako e cerno ismaila hech hangi tan wonno do to en newite xiwar le debat 3 ha be gayna na deba o yi haaju mako ha cerno ismaila no pose mo question a jo jaba gini dum ga yimbo fo no po hen gidum dum ga boyen ko hech hangi wonno aywa jonnon biyo ngara yamin deju so halido en ko wona gonga musiddo hono cerno wafa cham yibe kam yobe girdo min be wadde ojoji nay nin don ojoji nay be jangti dum wallahi nin dowto gila nyalaw ban mi don be sifi ton si hadiseje didi cerno go sifa mabbe fengi tan koy koy mabbe wallahi mi wondiri mangu ala sebe jaltini bobal be jangi dum daade dow yimbe be fo nani dum mabbe gando fengi tan koy koy mabbe sebe nara sallam na hali hadiseje o wi kambe ben don sebe ngaro yi be barata ko yimbe l'islam be goppa yimbe rewbe jalanguji an hakuna ma yomi an chama mi nande be na janna fir'auna ambi nande abe janna abu lahab wala abu jahli ame tanande ma barata ko tijjan yon ko be tan ahli sufiya tan ben tan be jannata ko sifa mabbe tan hala be cer o joju nayi gondi don di tinno an wopa wad fere tan jaba tijjani neddo bawde tan firan ma firan mem tem firid bom ton ya helodi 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 piradi kema hedo be defir firdum tan hala ko kambe jaati goni be do wahabi yanko be ben neladal hala ton sabi neddo nyode neddo ko nyamde tewmu neddo non sar nyama non ma mbara dum ha ganan nyama dum be na jurmini be na jurmini fe wona yuri gite ma be dam mi dogi mi do hanki be do libi ismaila ba jobbi didi labbi wallahi alazim to lawla wal din alislam mi fi moton jobbi didi labbi cer wa dum yeddude sa yidi namdo da beden cerno usman umar kulibalian السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الدين عند الله الإسلام تقال لهم شرنا محمد ميدون وسيلة نوودي هل انبطي وسيلة نوودي كون هلوان وسيلة كون هلوان لورنغ ونون ميدون وسيلة كون نبطا وسيلة يتا شرنا برامو حقنا ما لي الله ووانا لنبو ووانا هيدو حقنا ما لي الله مدرامو وسيلة بيما ميدون لنو على لنو داري onon sufiyan ko be ko dum baddo wasila wana dum hay goto o do ay alqur'ana bo dalli noto don o wana dum firi ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun allawi ya ayyuhal ladina amanu onon gumdibbe alla ittaqullaha kulli alla wabtaqu ndarte ilayhi ifade alla alwasila allawi yen dabbu e faade makko wasila wajahidu kabede fi sabili illa wal makula allakum bil an tuflihuna holum male o fenyina nani mado ko holu woni wasila kono min mi halnal mado manamulum tafsir mun go wasila e odo ay ko allah faani do ko imani billahi ya ayyuhal ladina amanu ko gumdinde allah e kulul allah e jihadu fi sabilillah ko dum neddo wadi tawassila mi halani ma halabi gumdinde Allah e hulde Allah e waddi jihadu o do ay fenyini ko dum woni wasila holu woni hulde Allah ko waddi jamiroje Allah e accude kade Allah holu woni jihadu eno hey fasonaji
habde e fitanum mum e wonki mum e beleede fitanum e habde e shaydani aduna dum fu ko e jihaduji tawa. Ok joni enen fo heden kawri e sunna nelaado sallallahu alaihi wasallam ko kanko woni ko sarhini mana wala tafsiri alqur'ana. So en jehi to sunna nelaado sallallahu alaihi wasallam eno tindina en wasila ko golle modde aywa adi dum fo e mi halani makadi tafsiru o do aya no wawi wonde biya e kadi ko dum bidon bidon dum don ko firo ammin mi addani on hen tafsiri ahlul ilmi Sufyan ash-Shawri an Talha o wi e imurade ibn Abbas to allawi wabtaqu ilayhi alwasila dabbe e fadema ko wasila ay jokorgal ay qurba ko battorgal hodo woni qurba ko gollal mo yal julde e horde e jangude alqur'ana e jantade inde Allah e sakkade ko dum woni ko neddo wadirta wasila hakkunde mudum e Allah koni ibn Abbas wi imurade imam Qatada o wi e wabtagu ilayhi alwasi ay taqarrabu ilayhi patrode e faade Allah bi ta'atihi e loftadambo wal amalu e gollude bima yundihi ko en wela Allah holu welata Allah julde e horde e jangude alqur'ana e ittude asakal kon wasila hakkunde neddo e Allah ko golle modde ko dum neddo wadirta wasila kebina njuluji e korkaji e umraji e sadaka e jantadi inde Allah e jangudi alqur'ana ko dum yottintama Allah yottinama welu Allah kon wala neddo mbadata hakkunde ma Allah ko mbata on neddo he neddo ala hay goto ala hakkunde ma de Allah so wala so tawi ko annabi o yottini en o nelama e meden yottinini en hala Allah digginen ko wi ko o wala en nyim o nana en nyimtinol gal lagadi kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana soko gando kadi o hala neno wi Allah wi ne laado lay kono onon wasila mo batton on bo biotono o don ko sirku billah yetta ci assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh e inna dina inna lillahi alislam cerno hamme an gondul e hammar gondula fo ko jarnade o joji nay gila nyalawma ha joni o joji nay ana wawa deba deba ma fu arindi nambo ojoji nay ojoji jaha lawol mala ngati da yimbe bi ayo kedo dum wala don deba te ruti pama o do hadis mo nyaaro don sukkube bahe rabbibe chomji yaltu e kan hala dum wana hadis bi mam dum wana hadis atawata hadis o hay hunde to won don ko be jettube fenane be jetti ko selli seeda be ngardini e hadis o ko sakiti ko be pawi hen be bi dum do kari be pawi hen fenande be cakindini ko selliko kono kala no bawdon wadde meden gandi dum ko dum fenande sabu eno ya hadiso sukkube bahe nalaado sallallahu alaihi wasallam sahaba eno sukkube bahe kam hadisaje garde wonde neddo yo accu ware te kadi nalaado sallallahu alaihi wasallam meeda fembude ware kam hadisaje garde wonde neddo tuugo mum fotani yawtude kulbule kala ko yawti kulbule ko to jengi cerno hammal an dum dum do to forma andinde an hore ma ndike anda hadis a jangani hadis ya ndaro hadisaji garde bukhari e muslim tindinde wonde yimbe ngaccu bay eno harmi juldo nde fembata wala so hadis eno ara eno wiye sukkube bay den dum don ko yude en laado Allah hedo ojo am wodi ojo mo banmi duttumi on ton so tawi hadis bi ari wonde hembo yuwa jomo bahe en den ko nelaado Allah o yuwata e mo yuwa sahabaabe nelaado halandu so tawi hadis eno ara eno yuwa neddo rabbi dimbe tuubaaji den on don hadis yuwata ko nelaado Allah sahabaabe dum wana hadis ko on biyata yimbe be keddo de o do ko sifa o do ko sifa haqiqa min bimi ko sedan bada sedan jewtida ko o jojam naydi ko din jinmi jewtiden wana ko jiddon ko tan badan don on jabata kala ko kala ko ngandu don so ngari kon fiete bon takoto be de hali o joji nay cifoto mi son ko fedde ne laado Allah de wi no sallallahu alaihi wasallam wattande zamanu mabbe ngaroy kambe so be ngari ko ni be cifori ko ni be cifori ko ni be cifori be barata ko yimbe l'islam be goppa rewobe jalanguji be de janti o joji nay di nin ton ko den yinbe jippo don hen hadiso jangen hadiseje de yimbe keddo de pire yewen tijani yankobe e wahabi yankobe o do firdatu kala nde fedde haltende hol hen mbode buri nandude bel nandi koy amin wala nandi koy modon ko dum jinmi oto doge
mi andi mi addi ton darsulin ton on jabaani tallade hen ko baddam mi mon deba hal sabab ngadde ojoji naydi ko jangtimi ton ko defte hen baden don deba firgatu o kalanum an demgal cherno ismaila ba kala yimbe nan wala cherno ibrahim sall wala cherno hamme jallo ba don den fof defte hen ay joni cherno ismaila ba manda ko hamme won hen yimbe non be fayda be won ma biido ne yedda hadiso ko beeda do ko penale ko nangam jaw di hadisi aji kala ma de kecci cheikh tidiane min amin ba dum waylud ha kala ko hawrani fo kadi mi temmi wiimo non wiinumo non yon tellito kalon hadis abi hurayra radhiyallahu anhu te kadi an cherno hamme cherno ismaila bakay a wiina wonde nala sallam anda ghaib min namdi ma de nala sallam ari ne sayyidina jibril ar taymo ambo jodi to makkato ari nam o namdi l'islam nala dalla jabi o wi aha ko non tigi sadakta o namdi liman o jangti o wi aha sadakta o namdi mo ga darnga o wi laysa nako mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'ili mal mas'ul anha wanani namda do hono nala do won namda do o wanani bi a'lam am buri andude min as-sa'ili e lamdi do men namdi ma pirna kam o do ay no on do do hadith firnam dum e defta kadi abi hurayrata hadisaje do gandal ngalo jofato don wonde a'dani habibi jira bayni min al-ilmi bidi tellina dum hedo yimbe kedo ay bidi ken yimbe kedo kadi girroda kadi hanki a wi non laado anda ghaibu mi hali assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna ad-dina inda allahi al-islam cherno muhammad wakilo wallu yimbe di o joji nay warobe islam hol warbe islam hol warbe yimbe islam an o hadith mo kalata boli ko selli e hadith o ko ahlul ilmi joomiraabe gandal be fo hebe kawri gila e jamanu sayyidina ali radiyallahu anhu ben ko khawarija holo jidirta jettude hadisa da wala dum ahlul hadis ahlus sunna he ko anko dum wonde ba mala hadisa je fenande ala adda dum ala wi'a ala fa'lu ahlus sunna biya ko woni ko gon hada biya men ojoji holo men baddata ojoji ne hal ko jidda halde ko joni jabeda hal ko jidda halde joni ko jabeda hadis hay goto hadisaaje garde cellude de fop men o waama do limtan he حديث أبي سعيد الخدري أنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نلاد الله إنه بيا يخرج إنه يلت فيكم إمود قوم نيب تحقيرون هدون كين صلاتكم جول مود مع صلاتكم إلى آخر قول دون حديث أرانهن سك ببه أرانهن رب دب تومتي قول دون حديث قول دون حديث أرانهن هاتو وطن حديث تو hato wattande hadis to atawata hen ndedo feccere de kaldon henne dum ko do senane on don ko hadis go hadis dimo on ko ali hadis ali radiyallahu anhu saburi wayi ko hadis en heewi ali en wiya idha haddastukum ar rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam so mi yewti on yewtere en laado sallallahu alayhi wa sallam on don hadis kadi ari hen on don kadi hadisen ari hen yaati eno ara fi akhir zaman watandi zaman qawmun yimbe hudasa al asnan sufaha al ahlam ila akhir rawahu al bukhari on don hadis arani hen kadi sukube bahira bibe chomji hay riwaya goto non ko ko biida wonde neddo wattake wasila minamdi manela do sallallahu alayhi wasallam mata wana neddo bela an adawa yettade allah tabaraka wa taala do allah sallallahu alayhi wasallam da wayata rasabi sabi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu hadana hadidon adani hen nelado allah sallallahu alaihi wasallam awana juldo sa noddini adani inde nelado allah yahata sa wurni yahata sa wadi khutba juma yahata nelado non ko jogino ko dontado ko boko donado an holko woni maana al ulama wa rasatul anbiya min amdi madum ha nelado allah kala ko jogino ko fof eggi artiga yetto da wodani allah ay min bo kaldata o wallahi mi rasul sallallahu alayhi wa sallam e koydol mi rasul sallallahu alayhi wa sallam e koydol wallahi alazim billahi alladhi la ilaha illa huwa ko gonga labdo cher min rokkundire en laado allah sallallahu alayhi wa sallam jungo e koydol to nyalawmo non mi yiani taw e ngas mi suwa kono mi yi yibe nelaado allah ha kiwi
wana goto ta ben ko yibe nelado wana go wana didi ben wallahi alazim bedi yabe hada gonden do wama min kay min rasulu min dokondiri jungo jamma e koydul ko ndi utu an ko don ko fo ko hunde shay'un waqi ko hunde yanje te son jabi kalande goto e modon jabi jaggila ulti jani je wirdi do lebbi tati wadali jawahir al maani wadali rimah shaykh umar ay ar rasul ayyan bas inshallah taala sa yana bay ngasa ma yimo kam e koydul on cali ko ndi wotan do ko budal allah ne da waari wi budal allah te kadi ko bimaami ko hadith mo kalmi on jimmi tan ko jaltinaabo njanga mo dande dow yimbe be pira yimbe kedo psn hakuna fedda amin min antijani yankobe fedda mon onan wahhabi yankobe jeewen hadith o holmo fingi e tinde mum on jabata on cali dum ko deba amen ko don kalne kam don hadith o yeltu bol ndema hen pira mo dañu dow tugga gila tuggumi to o jojamdi pira yimbe nana nana yimbe fon kedi a jabata ala nda jabata sa firi halabi ma tawdo hadith o wiato wonde kam be so ngarta ko watana zaman so be ngari be barata ko julbe be barata ko julbe be goppa heferebe warbe julbe be sa da tawde allah wi ñore kanyume nyamde neddo poti sa nyuhi neddo ka nyamde tew mako neddo hadama nyamde ko ma barama taw hay sa nagge hay nagge sa nyama ko ma kristo hangayna ko onon biete don wallahi alazim ko onon biete don yaltin hadith o tan jangama dande dow yimbe fo ke assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh cherno hammad hedo o joji dina moddi sa hedo ta ko yimbe be ko kalata ko a famta ko halte a haali a jabama di o joji ma fodi jabama a heda ji hala ga holno pamir hala biyan duttude o holko men baddete o joji ma hala men hesa kay tenkin hala o joji hadis mbo kala do o mbimaami ko wonton ko foko dum fenande ay ko selli ko eno selli beru ko selli ko andu be fo eno kawri gila imamun nawawi rahimahullah ndaro to sarha sahih muslim ndaro ya kadi to sarha bukhari fathul bari allama ibn hazar e ko wona be do ulama o eno kawri dido sifaji kala de o hadis dum ko khawarij ko ben ay dum ko ne laado sallallahu alaihi wasallam fecciko on ko hadisi abi sa'id al khudri o wi baynama nahnu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nyande wotere meden jodi do ne laado allah o fecciko feccata ko ari e makko kanko ne laado sallallahu alaihi wasallam gorko min bani tamim o wi ya rasulullah idil ehema an ne laado allah non dum faqala ne laado allah wi bo wayla ka bone wodani ma wama ya'dil iza lam a'dil so tawi min non dane hol non do ne laado wi mo dende gadi khitta wa khasirta api asoyi a perdi so tawi min non dane sayyidina umar wi ya rasulullah yamiram mi tajja dane makko ila akhir al hadith hata wattande hadith to nantan to wattande hadith to hadith ayde en juri judi ha kanko abi sa'id al khudri yowi wa ashadu min sayyidi ala anna wa ashabi min sayyidi anni min sami'tu minani hadha alhadith min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi min sayyidi anna ali ibn abi talib qatalahum habi ibn khawarij ben ko e jamaanu ne laadum ali yu o wi min sayyidi ali yu habi e mabbe wa ana ma'ahu min do wondi ali ay fa amara bi zalika ar-rajul de ali yu habi e mabbe yemire gorko faltamasa fa utiye bihi o yaha o wiya gorko o wiya ya ndaro ya ben warabe be e jihadu be sayyidina ali o habbi mulum yo ndaya o ndaro ya nde o yeyi o ndaro o addi o wi ko be tiki sifa woni be nelado sallallahu alaihi wasallam sifi o wi hatta nazartu ilayha yumi ifade ben ala naati sifa annabi sallallahu alaihi wasallam alladhi naatahu sifa mo nelado sallallahu alaihi wasallam sifi wonde so be jalti ko ni be bay ko ni be bay tawmi ko kambe tigi wal hadith rawahu bukhari kono o do hadith o riwaya kadi arani hen sukku be bahe rabbit be chumti don ko fenan dum ala hen e riwaya goddo kadi habri dum bukhari e muslim yaqrauna alquran be janga alquran kono alquran yaltata dade mabbe be yuqatiluna wala yaqtuluna ahla alislam ila akhir alhadith enen o do hadith kadi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inna ad-dina inna lillahi al-islam cherno hammad mido yidi pama taw ko hodu woni wasila
wasila wana ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam wadirte wasila hay goto meeda wadirde ne Allah sallallahu alaihi wasallam wadirte wasila wana e du'aw wana e wadde suluku hadiidi yottaade laawol Allah ne laado Allah ka nyemti nambo e golle makko de a wada jemiroje ko yemiram mako kade ko hadata mako ngaccha golla ko moddi ko dum badirta wasila wana zaati ne laado sallallahu alaihi wasallam nelado meda wonde wasila sabu Allah ko wi lagadi kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana on kebi do nelado Allah nyimtinol gal modjal ay ko nyimtinol ton nelado sallallahu alaihi wasallam ko ko dum woni wasila ko golle de afami dalili mudum mi addani ma e hadithul qudsi hadisi abi hurayra mo ganduda hadri dum bukhari nelado sallallahu alaihi wasallam o wi Allah wi ko buri modjude ko Allah wi ko buri ko bulmi yidde neddo eno battoro kam min maftaratu alayhi ko parlume e maala Allah wi ko buri ko bulmi yidde maccudo ammo eno battoro kam ko farillaaji di farillaaji di holko woni farillaaji farillaaji di joy e njulu e asagal e hajju e digande jinnaabe mu e ko nandi hen o wi ko don on wattu o kontini hadidi o wi wa ma yazalu sayrata abdi maccudam yataqarrabu ilayya bin nawafil sayrata maccudam o embo battoro kam nafilaji hatta uhibba hamidam holdi nafilaji kon neddo ko battinan ko battintama Allah ko yottintama Allah ko mabirta wasila ko gollal moddal ko gila e julde e horde e hajjude e jangude alqur'ana e wadde umra e jantade inde Allah iyamin de ko moddi hala ko boni ko de do golle ko de ngoni wasila ko de yottintama Allah yottinama be li Allah kono wala ya nangune la sallallahu alaihi wasallam badam wasila hayatu bangal du'a neddo wadde taati wasila sabu Allah en wiya wa idza sha'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watu da'i idza da'ani so tawi jiyabe am be lamdike ma an Muhammad min fa inni qarib min ko me battido hay goto hakkunde ma da Allah hay goto ala halani Allah nani ud'uni asajib lakum nelado ala hakkunde hay goto don ne goddo saka non ciernaaji ay onon bade fere paamu nasuji alqur'ana e hadith ngandol wasila biete do hakkunde ma yalla ciernu isma'il ba'da suusi bit non hakkunde ma yalla sayyidna umar ibn al-khattabi wadani istisqa amo yarni no o wi joomi amen nenalaado wuri de ko kanko min badanno wasila min nyaagorombo min nyaagoramaambo ngandokka min diyam joni nenalaado Allah yihi amin jokkorama Abbas ma ngandada ko bappaño makko hakuna ma Allah ceerno Ismaila dum wadani ankam hadiseje de mata koy maade jippi kala hen bo cellinda fo ko celludo mo nyawnda fo nyaba an mata ayidi hadiseje de fof ko kalmi do ko Bukhari e Muslim e Tirmidhi kali ko kalamaami do ko dum firtata ko ama dum firtude an kala ko kala ka yida fo tan mona gonga ha eto de wodani Allah deba o kay te kadi mbedi yidi kadi meeda tellade hadith inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada walakin yaqbiduhum al-anbiya wa shuhada te kadi pamna kam nelaado sallallahu alaihi wasallam de yehi noto yaade Allah de holko artiri holno foti gande wa artiri mbedi namdi ma don an Cheikh Ismaila tellada don kalna kam ne yehi yidoyde Allah de holko artiri ton say ado bonko ganduda hen kadi kalana kam حديث أبي هريرة رضي الله عنه دوينو أعطاني حبيبي جرابين من العلم جرابين من العلم جرابين من العلم وويس تم يوبني اون هن جراب غوتو جراب كو ساكوس ساكوس اجيدي ها كيف تاب غاندال سم يوبني اون هن ساكوس غوتو اون باراتكم اونن بيدو صحابه الرسول صلى الله عليه وسلم اون باراتكم سيكالا وون كو بوني تون دين غاندي غوندو تون سون غادونا ساكوس اجيدي نجوب دون دي njangu don di yimbe be kedi deftere par deftere on tawani ton salatul fatih on tawani ton jawharatul kamali puddon yeddude neddo on yeddu ko anda dido sakosaaji didi gandal ko nelaado Allah ittido roki Abu Hurairah mbedi jidi tellodda hen biya hadiso ko gonga wala ko fenande lutti kadi kalana kam inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shu nelaado Allah ne jofo won jiyaabe Allah abe do e der lenyol he be gona annaba be gona sahabaabe kon annabaabe be e sahabaabe be fof ne jeebaabe jangoto yawmal qiyamati aje hasbor ndena wada kambe be ngonto ko les bubudal arsha be ngone manabirun min nur abe charve abe nyama abe nyara be ngalaay problem taw yimbe be nin to ndarito mawqifto woni gonde chadele kambe be ngoni ga e zillul arsh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna ad-dina inda allahi al-islam cher muhammad wasila
ko golle moƴƴal ko golle moƴƴe amma ƴettude ciarno mbaɗaambo hakkunde maaɗa e Allah haɗa du'oroombo haɗa huɗoroombo haɗa ñaagoroombo haɗa wakkiloo e makko haɗa tuugino e makko haɗa jortoo e makko haɗa waɗi mbo yaakaare ma aduna e laagal ɗum ko sirko ɗum wonaa wasiila soko wasiila ne ko wasiila faade jahannam kono wonaa faade aljanna amma wasiila mbiyaaɗo o ko gollal moƴƴal Allah ene wiye ilayhi yas'alu alkalimu tayyib wal amalu salihu yarfau al aya annabaaɓe fof e nelaaɓe ɓe mbaɗirta wasiila ko imani billahi gomɗinde Allah e inɗe Allah moƴƴe ɗe e sifaaji makko towɗi ɗi inɗe makko moƴƴe ɗe e sifaaji makko towɗi ɗi eyi mi haalanima aya o Allah wi ya ayuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi lwasiila ehe mon onon gomɗinɓe Allah kule Allah ndarte e faade Allah wasiila ayi hulde ma Allah nde hol woni kulol Allah ko wadde jamiroje accude kade ɗum ɗon ko ɗum wasiila ayi annabaaɓe kewɓe annabaaɓe kewɓe du'awuji maɓɓe arito alqur'an kono du'awuji ɗi fof tawata ko inɗe Allah moƴƴe ɗe e sifaaji makko towɗi kono neɗɗo kadi waɗirta ko inɗe Allah moƴƴe ɗe ko ɗum waɗi Allah ene wiyata alqur'an walillahi l asma'ul husna fadu'uhu biha Allah embo jogii inɗe moƴƴe du'oroɗe mbo noddire mbo ɗen inɗe ko ɗum waɗirte wasiila haɗa faam ko ɗum waɗirte wasiila mi haalanima hadisul qudisiyu mbo kalɗen ɗo jooni eyi hadisul qudisiyu Allah tabaraka wa taala embo wiya man aadali waliyan faqadi azantuhu bilharbi so neɗɗo añani kam waliyo mi andinimo har ha embo wiya kanko Allah tabaraka wa taala wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma iftaratuhu alayhi o wi maccuɗa mo ɓattoraaki kam hunde ko ɓurmi yidde emo ɓattoroo kam ko fotino ko parlumi e makko ni wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba serata maccuɗa mo emo ɓattoroo kam nafilaji ha mi yiɗamo holɗi nafilaji jangude alqur'an julde jamma hoorde wono lewru fof balɗe e wono alkamisa alteneng sappo e tati lewru hoorde ɗum sappo e nayyi sappo e joyi e kala no mbawruɗa e kala no kattiranɗa e korka ɗiɗo korkaji ko ɗi woni nafilaji immade jamma haɗa juula darɗe jeegom darɗe sappo eko Allah wawnuma ɗum ɗo ɓattortoɗa Allah haɗa janga alqur'an ko mbawɗa ɗum ɗo ene ɓattinama Allah haɗa jangto inde Allah la ilaha illallah astaghfirullah subhanallah ɗum ɗo ko ɗum mbaɗirta wasiila ko ɗum ɓattinantama Allah ko ɗum woni wasiila haqqan haqiqa ko ɗum woni haqiqa ko ɗum woni wasiila amma onon ko mbiyaton ko wona ɗum woni wasiila sa ruttima to hadis kadi sahihi celluɗo tindinɗo wonde wono ari to sahih al-bukhari e sahih muslim yimɓe tato heɓe jahanno nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fillani onon qissa yimɓe tato heɓe jahanno ɓe jeehi ha dula jamma ari ɓe jeehi ɗon gaska ɓe naati nde ɓe naati e nder gaska ka wiyete ko wimbo wimbo ngo hayde ari uddiɓe toon ɓe mbi he ɗo en mbawa ɗo hande yaltude so wona golle goto fof golle muɗum moƴƴe ko ɗum yaltinta ɗum goto o miiji ha ɓoye wi he min de accumi ndaara taw ko hoɗum gollannomi Allah eyyi accumi ndaara ko hoɗum gollannomi Allah gollal hol gollal ngal gollunomi tawa ko Allah gollirimi ngal ayi goto o miiji o wi kanko de omo jogino jinnaɗo nene e baaba kay jinnaɓe o ɗigganiɓe o moƴƴanɓe ko issane juuti o wi e Allah so tawi ko moƴƴanannomi jinnaɓe am ɓe ɗigganiɓe ko yesso ma mbaɗimi ɗum Allah ittunde hayre e ngal damal amen men jalta damal ngal udditi seeɗa kono ɓe mbawani heyde ɗon goto o hoɗumo waɗiri wasiila o wi e Allah min de mi acci oɗo debbo ko issa ene juuti eyyi mi acci oɗo debbo mi acci leldade e makko eko harmi ay kanko waɗiri wasiila ɗon ko accude ko harmi damal ngal udditi seeɗa ɓe mbawa ɗon yewde goto holko waɗiri wasiila wonɓe won gollannoɓe mo ɓe fof o yoɓiɓe ha heddi goto ndin ɗon jobdi on ɗon o tawi o soodi hen beyi e baali e nayyi ha wonti digre ɗiɗa nde on ɗon ari o wi ƴettu kala ko wonɗo nawa o wi Allah ɗen ɗon golle so tawi ko an golle an ceerno Ismaila sa haali kaɗo haala an de naɗɗa jangde nde wona ko tottoɗa ko ceernajo wima baya sinñiiƴe alqur'ana de kam ko ɗem ko haala Allah la ko ceer o rewni e seydna Jibril rewni e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam
wana nelaado tan direct jangin ma nelaado wonbe jangini ben jangini wobbe ben jangini wobbe ha yid neddo alay sago kala kala ko neddo na heba e Allah hebata ko juude neddo wana Allah tan itara jungum junguma koy juude yimbe rawata kadi nela dalana hali sallallahu alayhi wasallam wi man la yashkurin nas la yashkurillah kala mo yettata yimbe yettata Allah awawa diwde do tan joni janoyato nela dalla tawan ngoppa ko lumbi hakuna ko an o tawan non dum gasata ay baba adama en nena hawa kambe jibini men kono wana direct be jibini ko goddo jibini goddo jibini goddo ha yetti en gandal gal ne kadi ko non koto Allah umri rewe nela do sallallahu alaihi wasallam ndo rewe jibril rewe nela sallallahu alaihi wasallam rewe sahaba be rewe tabiina ha yetti en bedo o to momtube cerno sa momtiba wala yettude Allah ko ma jetta yimbe ne jetta Allah kala ko Allah kala ko heba ko Allah rokki kono heboto rewata ko juude yimbe yettoma o to momte serembe be tembel namdirma Allah an jun kam o do hadis goddo al ulama wa rasul anbiya an kambe ulama en ko ben donti annabe ko an kam do holko firti don ndono jinnaado ma so yehi kala ko jinnaado ma jeyno foko an jeyi hala jungo ma fawi hen onon ulama onon kala hunde e demgal taw jabata dum to berde han e bonne la dalla ko andu be ande kanko be lemti kadi hadis biido ko de kala dubi temajere fof Allah na nela neddo e der leñul he darto hestitina diina nelaado o sallallahu alaihi wasallam an cerno ismaila ba mbidi tellodo ay o do hadis kadi ko nelaado wiido kala dubi kala garno no timmi hore hita hore garno dubi temajere fof amba nela gorko e leñol he daro kadi hestitina diina nelaado o sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inna ad-dina inda lillahi al-islam cerno hamad wattu hakile ko kalante dago ko jahata hay mudum ko du wana wasila aywa mimmi sanaki wodi jangindo kam an wodi jangindo ma ko dum tindinani wolde min wala jomu ko Allah kono joni dutta den to al-qur'an e sunna sabu Allah wi fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir so on polo ndiri de hunde no moddi wala moddani duttude to alquran e sunna wasila mo mbideno mi addani ma ayati alquran mi addani ma hadisaji aronki fam joni ayata to alquran annabi eno wadiri annabi goddo wasila annabi musa do awuji makko no ibrahim en yusuf en hay goto annabi goddo wadirani goddo o wasila te kambe fo hebe gannodiri o do annabi no wodi o do annabi no wodi tabe fo ko be yimbe Allah ko be subabe to Allah ko be yidabe to Allah ko hoto jiida Yusuf en wadiri wasila bamako eh hoto jiida Ibrahima en wadiri goddo wasila hoto jiida Musa en wadiri goddo wasila hoto jiida Nabi sallallahu alaihi wasallam en wadiri goddo wasila kala goto fuf e mabbe wadiri wasila ko inde Allah mojjede sa ari hay e du'uji nalaado sallallahu alaihi wasallam tawata wasila ko wadiri ko inde Allah mojjede nan tanto nalaado Allah wi'ata Allahumma inni as'aluka walla as'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa lak Allah mi do nyaagori ma kala inde wotande ba sammayta bihi nafsaka le ginnilda horema aw anzaltahu fi kitabika walla jippinda e defterema aw allamtahu ahadan min khalqika aw wista'asabta bihi fi ilmi al-ghaib innaka mido nyaaguri ma inde Allah mo inde e sifaji ma da tawdi kala inde ma to woni on waqtu addi du'awo an taj'al al-qur'an de badata qur'ana al-azim rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi wa qammi adi on nyaagade dum do holko adi haabe ko inde Allah mo inde eh inde Allah mo inde ko dum wadi nyande woter na la sallallahu alaihi wasallam nani korko goddo eno du'o اللهم اني اسالك بان لك الحمد لا اله الا انت المنان نلا صلى الله عليه وسلم لقد سال هذا باسم الله الاعظم او دو دي او نياغوريما اند الله مويرندي الذي ما سال به الا اعطى او نياغوراكا دين اند سونا او نوديراكا دين اند سونا او نوتا كون صحابه بي نلا بي فو بي دو اورتونو بي مبديران نو وسيله كو اند الله مويرد ها ndartan annabi yunus alayhi salatu wassalam alla ina wi wazanun annabi yunus jumlingo holko wadiri wasila ko tawhid la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta dewete do ala so wona an allah dum ko tawhid subhanaka dum ko tasbih wa taqdis senara wodani ma an allah inni kuntu minaz zalimin ko ikrari bi zambi ko dum do o wadiri wasila
توحيد الله سبحانه سبحنا دي عند الله إقراد مطانين كدوم وادر وسيلة الذي فسجبنا له فنجيناه من القم وكذلك ننزل المؤمنين الذي من جابنا نبدع مكو أي من جلتي نبو إهم السنو كهنا نمن دندر يونس نكو نمن دندر تكال جل كون يونس هدوم وادر دو وسيلة كجبريل وادر دو وسيلة ولكو موسى ولكو إيسى ولكو آدم كلا وادر وسيلة كتوحيد الله سبحانه إسبه نادي إند الله إقراد ستبي كفامو كتوم وادر توسيلة با من آدم نارتان آدم يحوى أن بتوني الله هلكو ببينو وربنا أي إند الله مؤجرن ظلمنا أنفسنا من توني كويمن أي إقرار بالذنب إراد بكال وإن لم تغفر لنا وترحمنا no min bore rew bore rew dido joji dido do jodo 24 wallahi billahi dido tinni dembe gojel tidiani yanko be di sayi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko animo jarani kala dum dido debaje do tid sayi mo ko animo sufyan ko be den jogi problem eti ay godo joni and ay godo ko wi rasulullah sallallahu alaihi wasallam jodo re album makoran ngare gay min Allah holli kam hanki rasul sallallahu alaihi wasallam embawi wawi kadi jot ara wawi kadi jotta da jalama gorkan biya yi Allah dum ko haalaji modon min gandi modon no feewi ko do dum woni ciernagal modon tinni dembe e bojel jamma e nyalama sobe kay kigide fa fa haka hadis fa wata kay gandal fa wata tan ko min gi rasul sallallahu alaihi wasallam hanki jamma do jodi mi do ni amon don jamma kan mi don ji Allah dum do wana gandal cerno ismaila jallo emi nyaagima ya foftoyo hono wadare be do deba laysa minhum wana ala be gando alaysa minhum kama rajulun rasid ala be pewdo mun bodan di be do chofyan كان إسماعيل يرتاك جرا بين من العلم أو ده بدينا تلا دا جرا بين من العلم حديث أبي هريرة تو تايمو كون غاندو داهن مي ما كان النبي صلى الله عليه وسلم دي ييدو دي الله تبارك وتعالى داو ارتي دي هولكو ارتري داو ارتي دي هولكو ارتري من بدينا نجابو دا دون سد اندي سا اندام بيا كام اندامي حالان ما اي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الدين ان الله الاسلام كان محمد ستوي هدن بدد دبا هدن قال له ني ko masala bo kaleten o ko ondan kaleten e kaleten ko kulle wasila se ngayni den don tobbere jahanen tobbere wonde kono wala hada lamdo affaire gande ko nelaado addi do neddo fo no andi ko nelaado addi do neddo fo eno andi nela sallallahu alaihi wasallam de wihi isra'ul mi'raj subhanalladhi asra bi abdihi laylan ko yihi ko addi ko neddo fo eno andi eno addi wana on masala kalten ko affaire wasila so tawi in gasni kulle wasila na tane tobere wonde holko na laado addi ton ko yeedo ko neddo fo landi ko addi ton wana dum woni masala debao ko hakkunde wasila e andugol ne laado sallallahu alaihi wasallam e mo andi ko wirni walla o anda ko wirni min ko dum bayranno min ko dum kalata ay ko dum do lamdol dirten ko dum kalata gadda dalilaji ma hujja ma ay mi landi ma joni hadis goto holo hadis to kebata hadis goto walla aya goto alqur'ana to tawata nelaado Allah o wadiri wasila adama wala ibrahima wala musa e mido yidi gaddana kam baydi enen duttorgal meden ko alquran e sunna cerno hammad mido landima addanam aya goto alquran wala hadith tindindo wonde nelaado Allah jati o wadiri wasila goto e annabaabe e wala yettode wodani Allah an an musiddo mede namdorima Allah tan be namdorima Allah an so bama wona ni tijian yanke tan tane ko tijian yanke ndurtoda njaptoda kam an numero odo kaldo joni on ngani njaptoda mi tan so tay wana ciegido wofudo yemirodo bama biida bama ko puydo wala biida tane ko puydo an ko an joji wana min namdorima Allah tan jippotam biya ko kalmi ko gonga wala na gonga o fami de ko kalton do ko kalmam ko firtota ko ndonno an non ka jiddudo sa yiddi gasi saddiq fa fit tasdiq sirru tariqati ay gongdin golgol ko hen an sirru o ko hen woni sa yiddi hayti hebde a qirrota gongina dum wadi ko on biado eta wonde so tay neddo yinala dal
walla yi Cheikh Tidiane ñalawma alkamisa la ñalawma altine tan joomum wi am bandum harmu jengol Abu Jahal en ji neela dal men ji on ay donum pamal don Abu Jahal en ji an neela dal Abu Lahab en ji an be ji ko Muhammad ibn Abdullah be ji an Muhammadur Rasulullah dum wana yide ko yide taw ka yi neddo ala fibi dum ango kalda do ko yettoda wodini Allah hebaani dum temeda minaki da heba yide rasul ha ko kodel minaki ende wonno ade ka jiddudo Allah ka jiddudo ahlullah en so tay hoddirno ma hawruna e ambi kawrudo e waliyabe Allah yiddi sa kawrudo e awdi waliyabe Allah yiddi dumen aybinu dumen wallahi sa hawruna e rasul jeerda ko fedde Abu Jahali ko fedde Abu Jahal jeerda sabbi ko nela an nelaabe ko jogino ko ko waliyabe donti dum ko nelaabe jogino ko fofu arte juuda waliyabe Allah be jonnon on kaasi diima waliyabe biidon kandani hen e a fami de anje nange hata nange fudde jango no way fofu a fudde nange fudda tan hay so hoddirno ma an o kallo ka do hala monka sa hawruna e rasul inshallah taala yaddan rasul taw da yeddi lom yettoda wodini Allah on an kam marka an kam ka jijjiddo ko kalta ko an marka jijjiddo rasul sallallahu alaihi wasallam kha annana ne o jojam bi mami an nabiy yati bi shar'in jadid ne la rasul sallam da arinde addi ko sharia keso sharia fuddisi ko do makko do sharia annabi isa ko on tan hetta makko nde arinde ko sharia keso ari yawd annabaabe adi arabe fof ko kanko won mawdo mabbe ko sharia makko woni mawdo shariaaji mabbe sedda mo sharia makko nuski shariaaji di fof holno neddo mi jorto halde gol kongol tan ismaeil ba ne la do hol mo jokkoto nana dama ngandira kanyum ko haysa dara Allah ko ma badda mo hen ngol kongol mata ka mata watan hakilla ko kalta ngol kongol ko njinmi wi dama bindi boli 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 jahata to Allah neddo ko ma jogo cerno tan kala mo ala cerno ko sheydan woni cerno ma sabbi hay rasul sallallahu alaihi wasallam ni gidande so hoddirno ma hande mo wuri ha joni en dawata makko tan ali sago hay so hoddirama defter nda jippima ha gasinde yimbe ngayni ndawata makko tan bindi boli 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 cerno ismaeila jahata bindi ko ma jada e cerno cerno ko ma joge tan ha darnga daro cerno iwata mom tata ko bindi boli gaynata haaju a jangat bindi di ha gayna jogoda cerno jogete alay sago sabbi ko non Allah holliri en diina l'islamu Allah goto Allah tan bolo no bawno wiyede ashhadu an la ilaha illallah tan bolo bocol neddo wasa wadde makko kana o jetti ko neddo o laafi e makko sabbi ashhadu an la ilaha illallah mbiyata ko ashhadu anna muhammadar rasulullah dum do ne tindini tan ko jahata da doga da wappoto ko fo ne wasila wodat tan neddo kadi ko neddo tan woni wasila rasulu neni ko neddo ko bi adama ko bi hawa kono wadama do wasila sa rewi Allah waddani bo hen yahata wa anta babullahi ayyimri'in wafahu min ghayrika la yadkhulu afami de kanko on damal Allah baba yaada to Allah rawane makko kanko non do wonno do ndew eggi ndew yalti aduna de ko wobbe lomti mo don amma lo amma ronte ha ila yawmina hada hadith mo bimi o wande kala duube temedere fof Allah ina nela neddo e lenyol he hesitina dina mako tello on hadith tello hen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna dina inna lillahi alislam cher muhammad hada lamlo hala hadith abi hurayra staymi do andi en honi bin andi en kono on hadith wana mawdu umere kalete hadith abi hurayra o mido anni mo o tabiti hadith eno tabidi mo tabidi do musnad mo tabidi do sahih kono wana woni mawdu hala mede e ko an hala ta dalil ma da kono wana min mi hala ma dalil ma an hala ta dalil ma da tindindo wonde wasila eno wodi اي نوديرني كو ان ادات السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الدين عند الله الاسلام شر محمد هذا لملو حالا حديث ابي هريره استيمدو اندي ان هوني بن اندي ان كونو اون حديث وانا موضوع ميدن كالتين حديث ابي هريره ميدو اني مو او تابيتي حديث انه تابيدي مو تابيدي دو مسند مو تابيدي دو صحيح كونو وانا وني موضوع حالا ميدن e ko an halata dalil ma da ko wala min mi hala ma dalil ma an halata dalil ma da tindindo wonde wasila eno wodi no wodiri ni ko an addata dalil assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna dina inda lillahi alislam cherno muhammad an ko majjireji buli kaltado ko an bi wasila eno wodi hol goldo nyimti norgal meden e o dum dina ko la dalla ko dum bi mami joni ne laado wodi annababe adibe mo hol annabi mo meediri wadiri wasila antigi atabintini hay goto wadirani wasila aywa joni annababe hol badirdo baddo goddo wasila goddo bayti kambe fo hebe burdi
annabaabe be burde be laddoniri maqamaaji to Allah hol annabi goto badi do goddo o wasila andi dum ala aywa don so yawti sahabaabe na sallallahu alaihi wasallam hol goddo e mabbe amidi yide do windi to be badiri Abu Bakr wasila walla to be badiri Umar wasila walla to Umar wadiri na laado Allah wasila walla laado sallallahu alaihi wasallam wana wasila ne laado sallallahu alaihi wasallam ko nyimti norgal ko dum Allah wi to alqur'ana wama ataakumur rasul ko ne laado adde modon ko fa khuzuhu nange wama nahakum anhu ko hadiun fantahu ngacce lagadi kana lakum on kibi fi rasulillahi ne laado Allah uswatun hasana ko nyimti norgal modjal o wiyani ma wasila ko nyimti norgal ko anyimti nambo ya Allah urutti a hali hala bonga biida bindi boli njottota ko Allah walla andata dum do wana gonga dum do kaado hala gando halta dum kadi juldo halta dum hey di do bindi boli di bindi boli ko di woni gandal annabaabe ko dum taki Allah jippini annabi Musa tawrata ko ha o nyaawira tawrata ko ha o nuddira yimbe faade tawrata eno tun hujjaji e dalilaji ko dum taki Allah jippini e Muhammad sallallahu alaihi wasallam alquran ko ha o yaltina en e nibbere ha o yaltina en e kefiru e silku e faade anora so neddo waawani andirde Allah e odo alqur'ana wallahi andata Allah te kaado hala so tawi yalti ko hunu ko gando wallahi o hefo dinan enen en ngala deftere ne ganduda eno andina en Allah de eno yottina en Allah ko wona alqur'an sa yihi to alqur'ana ayaje kewda alqur'ana hada janga edo kalama Allah eno wiya ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum ittabi'u ligine ma unzila ko jippina ilaykum e faade modum holum jippina meden alquran so tawi alquran yottinta neddo Allah holko baddete ne jangude alquran cerno dum do ko kefaragal wallahi ko kefaragal neddo wata yawdi do bindi jonnon an goppa alquran nangay Ahmad Tidiane holko Ahmad Tidiane andi he Ahmad Tidiane wana annabi wana nelado wana sahab hay hunde o wonan holo biirata dido bindi mehi waawa yottine do Allah he Allah eno wiyata alquran wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baqta wa antum la tas'urun alaya wattabi'u ndegine ahsana ko buri mudide ma unzila ilaykum go jippina e mon holo jippina meden alquran so tabi alquran yottinta neddo Allah walla famminta neddo Allah holko fammina ma Allah hol fa'ida den ko Allah jippini o do alquran hol fa'ida ko Allah jippini de do to do wodani Allah rasul sallallahu alaihi wasallam de yihi to Allah de wonko Allah rokkimbo addi dum don ko wi ko yo totto tagore de fof yimbe jinneji dum woni alquran makko o do alquran de ari de ko enen fof dindi kafatan linnas hadiseje makko de kadi de ganduda den kadi o addi ko kafatan linnas nganda won dokkal gal o addi gal ko Allah rokkimbo gal wiyata yahtassu bi rahmatihi man yasha gal don dokkal ko Allah totti nelaado Allah yo subo mbo jola o rokka dum mbo jola ka o woppa waaso rokkudi amma woni ko annabi sulayman wiyano ko fam nun aw amsik bi ghairi hisabin sa yidi dokka sa yidi kada dum woni ko rokki shekhti jane mbi don onon jedda dum mbi don onon ngadda yo ngadda na dalil to alquran wala to sunna dum do sa yidi mo ton dalil mo ala ton dum do way kono ko yimbe biyata caisse noir ay president fon jogi caisse noir president wotene khalis dum ko jungo mako faw yen kala no wela wada on caisse noir no wodi to bangi Allah to mata anda dum nela sallam addi ko gande tati ngal do gandal woni ko alquran e ko hadiseji de dum wada ko bobal enen fof dindi poti en sana biido yida won kadi ko addi ton dum ko yahtassu bi rahmatihi man sha'a dum ko dokkal Allah wada jungo mako kala mo jola da dokka mo jola da kada bakat alayma problem ala won dokkal gal Allah rokkima gal ko sirru hakuna makko e Allah goddo ala ton lawol ene jeya hen rutto e hadith ma goto hankine badde tan to lawlabal din islam e halimo ton ne sayyidna amr ibn al-khattabi kanyum hali hadiso ne jibril al-tayy be jodi e dantal be gonde ne rasul sallallahu alaihi wasallam be ganda ko namda dini mabbe jibril arina woni sagata jom lebi baliji chomci daneji tal yetti jodi fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi hadith ma ganduda o mo sayyidna umar habri o wonandi mbo holko woni l'islam nelaado jabi wonandi o wi sadaqta gongdi wonandi mbo holko woni liman o jappi o wi gongdi wonandi mbo hol daranga as-sa'atu daranga hol ndabata
وبي مال مسؤول عنها بأعلم من السائل وبي جبريل أد عندي كم غنط ومغنط أي نام داد براني ما أندود براني ما أندود درنغ ونكون يقول بأعلم مال مسؤول عنها وناني نام داد درنغ أهولي أون مين mi wonani bi a'lama be de buri andude bangal darnga min sa'ila namdido hol namdido an jibril mi burani mi andude ndeke do ene famo do amba andi kono ko secret hakuna makko yalla wala durwa halande goddo yettode wode ni alla ko jeddanton do waliyabe ko on dom datan on dom datan on tampinat ko e mon gandon dum ko dokkal gal ganduda gal ko jeddaado fof tan jetta mo yeda ka jodo kono amma sa jagganyo la wultijandi ada juula ada reewi alla ada jokki andam ada woppi julbe nandeji ala problem won problem ko joom njedda waliyabe mbiyana namdo dalilaji ma dalil ene dum do dum ko budal alla ka ala ko ala kongol won ton mi habri on e o jojam hakuna sayyidina musa e sayyidina khadir la pol mabbe ko be maddino ko ay yiri gite ma dandi horta ko yorto hen tan dum do ko budal alla yutihi man yasha yahtasib rahmani man yasha dum do ko budal gal aldo ko cheikh tijanin neddo wa do bi tudde neda baadu mi tudde njokke tan ko njokku don ko ngaccion min njokko ko min jokki ko afami dum won ko ala mam nela dal artiste Allah fofu ida gande tati gandal kum gal gal ko enen fondindi alquran e hadiseji de won gan dokkal gal o ittifa Allah dum woni waliya dal be laabi nanta di fofu ko dum woni ko budal Allah aldorkibe kala jedaalo tan ara gongini ay minan min ngari min gongini on budani min jangudo budana on budani min jangudo sharia Allah fofu ko daddo amin jangi ar yettode wodani Allah min wasaki be deri ni alquran gila 1985 ha jun hambe andi sharia mo kaltan do hadiseji kaltan fo mi timi hen be andi firo qur'an be tafsir qur'an do galle do e tore wodani Allah kono ko cheikh tijani addi ko min en hedi hakil lambe gongini be jabi wonno be andi ko shay'un jaiz ko hunde dagina wana mustahil ko hunde ko shay'un jaiz ma ido wurtude dum wadi e bo mbimi non ya tello hanti hadiseji mbimi de e tore wodani Allah ko nelaade sallam ko mbidon ko ko Allah wiyata to suratu nisa'i wa yuriduna an yufarrigu bayna Allahi wa rusulihi kambe hefere be be jidi serandude hakkunde Allah en laado certata be bi'a be cernda onon ne wahhabiyan ko be bidon ko onon cernda hakkunde nelaado Allah e waliyabe Allah bidon ko onon cernda hakkunde nelaado Allah e waliyabe Allah dum non on baawa dum waliyabe Allah be ko kambe donti nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam en jimmi non go tellodda e hadith bido kala dubbe temajere fof Allah ene nela neddo e lenyol he o hesditina diina o mbele on don neddo mo nela dalla mo Allah neli e lenyol he darti mbele on wana lomtenela dalla ay on don neddo non cheikh tijani na jaya ben don cheikh tijani jaya ko on don ko Allah ko nel Allah nelimbo ko lenyol he sede mum o reyni qur'an mo yara dubbe jeedidi kan ko ahlul bayti o jaya mi habri mon mbele huufi do daftar tajul jami' sayyidina ali yuna harato nyata hadith goto wi و حديث ابي هريره عن علي وقد نظر الى ابنه الحسن وقال انه سيد كما على ان ابني هذا سيد كما قال كما سماه النبي صلى الله عليه وسلم وسيخرج من صلبه رجل يسمى باسم نبيكم يشبهه في الخلق ولا يشبهه في الخلق اون حديث مين تفهموا ام كان كون شيخ تجان صاحب الشيخ تجان الشريف الحسني kon nela dal la feyanya nimbo wiimbo an ka biyam adandi bedanda yurni ada yurni dum ada yurni ko kalami do ko adandi ay ko yurni adon ko gongdin oto yedda wa yedda wala ngadda iyal qur'ana pennugal dum wala ngadda hadith pennudum ko bur rabbi de geso ko ser ismaila ba min salmini on min juri mon min jafni mon en duki ha en tampi jamma fuddi woddoyde hanti dartinan do deba o dum non hanti en yarlo don njafo don minanga bangi amen min jarlima min jafima debaji men di ngala nafore hay bat nafore hay fuude ala hen en dukatan ha tamben nafore ngartam ala nafore ala hen hay bat dum non njarlo don njafo don on ko benni ko fof deba mbede nyaagi Allah de Allah hanan tammi do deba hanti do hakuna me modon yo Allah hanan do taw wana mayde wana nyaaw yeto do wodani Allah juldo kala ko yide moƴere yo yidan dum bandum mbeda nyaagi Allah enen fofu wi Allah rendidin en reena en fawaina siratal mustaqim yalla wadan en non dum nan musidum on hamar jalla salmini on juri mon yafni mon fodde kadi ko hala do ka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inna dina inda Allah al islam cerno hamad yo joni ngarda mbida gannal ngal nelaado sallallahu alaihi wasallam addi ngal wodi ko addani lenyol gol fof
wodi kadi ko hertani e wodi be hertani jiyaabe makko mujjube biida eno tawa e ben don Ahmad Tidiane wodi gannangal okki Ahmad Tidiane wala wodi ko andin Ahmad Tidiane wala gonga waqtuji fof Ahmad Tidiane olone Ahmad Tidiane hodon tuuma Allah hodon tuuma ne la sallallahu alaihi wasallam koni ko non tuusi Allah nelaado sallallahu alaihi wasallam ala ko usudani tagorande kala ko Allah nilongo yo yottin e gallal o yottini Allah en wiya ya ayyuhar rasul ehe ma annelaado balli yottin ma unzila ilayka min rabbik ko Allah nilma ya yottin ko yottin nelaado sallallahu alaihi wasallam hay goto o okkani gandal e sekkar hay sayidina ali radiyallahu anhu e battade mo e jogade biddo makko debbo Sayyidina Ali radiyallahu anhu ulam dama bimbimo Ali hal indakum shay'un min alwahy eski holon jogi hunde seeda e wahyu mimma laysa fil qur'an ko gandula alaato alquran no wodi sekere de okion wono no biiru don e nelaado Allah e mo okki Ahmad Tidiane sekere fa qala Sayyidina Ali wi la wallaji falaq alhabba والذي فلق الحب وبرع النسمة إلا فحما يؤتيه الله رجلا في القرآن هاي هو السكر الله كو أكبر صلى تبينو نلال أنه أكبر نقول السكر أغنل أوكا سيدنا علي والله أوكا صحابة مكو جودي بجمع يلوما أنه لقب أغنل كون سيدنا علي وي هاي هو ميوون لدي الله ميوون لدي الله شيخ لو أحبري تقلو تقولني سوانا فامو الله أكي نتلو e deftere Allah nde ko dum tan kono ala fuf ko men kerto jonno so tawi on hodon noddido Ahmad Tidiane ko waliu Allah ko dokkaado ko burnaado hol dalilu makko ko burnaado hol ko rokka kanko buri sahabaabe ko kanko buri wondi be nelaado Allah ko kanko buri tabiina hol ko woni dum do ko manti boli di hembo labbina hore makko e mo suuta hore makko to o yottaaki Allah en wiyata alquran wata labbine ko e mon ko Allah andi bur on huldi Allah Ahmad Tidiane ala ko nodditaake o wi koyde makko didi mo fawide e daane kala wali milladul adama tegadi ko gila babara enoto jawahiran man Ahmad Tidiane assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inna ad-dina inda allahi al-islam cher muhammad de do hadisaaje de kalata wonde andube ko kambe loni annaba be innal ulama warasatul anbiya dum ko hadis ne laado Allah wi andube be ko kambe doni annabaabe holben andube ko andube alqur'ana e sunna gollitiri deftere Allah nde e sunna ne laado sallallahu alaihi wasallam ko be doni annabaabe hebi jottina haala Allah eno Allah yamiri Ahmad Tidiane on don tawaka e mabbe Ahmad Tidiane tawaka e ben andube be gandula ko be doni annabaabe sabu Ahmad Tidiane ari addi ko laawol mum addi ko wirdum addi ko du'awuji mudum wirduuji mudum di wi salatu al-fatiha lima ulika jabere wotere eno fota e dursitaade al-qur'ana laabe guluje gum o haalandu kanko haalidum dum ko dum gonga don do nelaado Allah eno burna du'awel mudum gotel al-qur'an walla eno burna du'aw mudum haala nelaado Allah walla du'awuji nelaado Allah walla wirduuji nelaado hono o roniri nelaa sallallahu alaihi wasallam so ronino nelaado sallallahu alaihi wasallam kono ronbe nelaado Allah be ni o wadanno Imam Malik en Abi Hanifa en Safa ben hay goto e mabbe arani sosi lawol mudum hore wadi birduji mu e dooji mudum wadi hen sadde abada ben de be ngari be nuddi be ko e faade deftere Allah e sunna Allah sa ko be woni ko roni annabaabe amma Ahmad Tidiane addani himbe ko bida addani himbe ko shirkoji addani himbe ko tajundiral addani en ko eno luundi alqur'ana e sunna o Ahmad Tidiane originani alquran originani sunna bal dakki ko lundi ko alquran e sunna so tawi en wi innal ulama warasatul anbiya andube ko kambe doni annababe Ahmad Tidiane tawako andube hol deftere nde o wallifi hol deftere nde o sarhini hol deftere nde o sarhini hol hadith mo o jangi hol deftere nde o windi hol waji mo waji hol halaka o hali en wadi faida السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الدين عند الله الإسلام ونشل من أمون جورا مهم بلتنا ما إيه تيرن إسماعيل إيه مبدا نياغو ماهن يا لبنتن أنني حديثو تنلا الله صلى الله عليه وسلم توصفر إمام مهدي يدو إيه مبدا يواجو دال وما جت حديثو وما آرن دوم إيه ومفارتن ردوم إيه سختي جاي إيه أمين نياغو ماهن يا لبنتن هالابا سا
seko don nelad Allah sallallahu alaihi wasallam sifoto ko imamu mahdi e garyo ahru zaman kanko mo jetta hala ko mo wadudum adresse e ahmad tijani amin nyaago on no labbi non ton dum sabu hay nyenden wonto non no mo hali dum don e te aussi kadi mi yiyane assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inna dina inda allah alislam wallahi cherno hame afwan cherno hamad wallahi ko matire kaltalo o do ay alquran bo kalata hada firana bo ahmad tijani eski ahmad tijani ko annabi mata alquran ko mako jippi wallahu yahtassu bi rahmatin man yasa hol yurmene de allah okki ahmad yani hol quran gal allah okki mo joni hol dalil misal yokkam yiru min so wi ma hande ne laado sallallahu alaihi wasallam ko kanko budi mojjude tagorne fo do ma adande dalil so mi ma musa alaihi salatu wassalam o haldi allah do ma adande dalil afami so mi wi ma allah tabaaraka wa ta'ala o wadi annabi ibrahim sahid do ma adande dalil okay jonnon ahmad tijani ngaldo qur'an gal biyoton ko allah okki mo hol dalil hol dalil hol do qur'an makko melon wallahu no allah yahtassu imu hirtuli bi rahmati yurmen makko may sa mo yidi o kata yurmen makko dum do leno seldi kono hol yurmende hol qur'an gal okki ahmad tijani hol dalil o hol dalil o kudum lamde do wi demo kala nangudo lawalam ayahad aljanna nene ma yahad aljanna bamma ali ayahad aljanna wi dum ko qur'an holto hebi ngal qur'an wala wi demo jangude salatul fatiha lima quliga en fota ay alqur'an la bi guluje mo wi dum ko qur'an holto hebi ngal qur'an hol dalilu tindin do wonde allah okki mo ngal qur'an amma buri annaba be en laabe dum eno laabi eno leeri sabo eno windi e defte imma alqur'an wala hadith kanko non qur'an ngal o wiyata ngal martaba bo wiyata holto on martaba woni hol dalilu makko hol dalilu modon hodon jetta ayaji alquran hodon pirana ahmad tijani onon on gopata ngal do bandiyaga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mi anda sa deba mon o gasi min ko joni joni kedi ngartum o jojum non do kewdi mi heda kedi wadama ismaeil bata de gon kalten barka enen deba o badir tan ko sibal njewta de badir tan ko sibal wallahi o do jaran kedi halde mo wanda e dara ko wallahi daro anda allah nandi wona tonjem anada hali hadis hadisaji ma ismaeil ba nan do artinu darto anada hali wodon wadan ma detail artirma fu dalilaji ni tottuma to ru e marja fu kutubu marja tottuma arippo do to gotel an jeeto o jojam de jeeto o jojam lian ka bon bas ismaeil ba tinu fuftin horema yodo yo hal ko yelimu fuf en jangani en ganda e dar kanko woni jangudo kanko woni jom hifs kanko woni jangino almu kanko woni jiyo nelaado sallallahu alaihi wasallam kanko jeyi fuf kanko ne dal jan gasi enen subini men jeyngol jahannam yo naw o jaram Allah yi golle makko tinno to wadda tan be kubinat berde tan gandal ala nidi ala jumanda ko halata wallahi jarani te kadi vraiment on jaram on fuf yo Allah yob on mojjere Ismaeil ba neddo wayi wadde expliquer ko paamo o wi en jingim yotan dum do taw hirsina ko jingul gondo enen fo jimbiden keden jilo gonga an addi hadise ja fawi amen ayi ko min yimbe jeyngol o do hadis dido pelle didi wana onon ko minen gasi barakallahu fik jazakallahu khair ta de dum jidan da min tan ni moji bas wala dum minen kam min jidana ma jeyda o do hadis minen min gandi ja o do hadis min kalnim hay min o jojam suba ko mi haldo dum do andu fo mbi ko khawarijen ana yuwana ben ko minen widema ko minen non tagata wonde minen insha Allah wala fonno hulde Allah jettu dido hadisaji adi wonde ko onon kala don wallahi so ta inona na won tijana ko be kersumi do dentale mi andinte tigi dum do enna ko jarani ko jarani wallahi wo tan ko min kalide e barboni mi rufbi jiji meji janam kepti jewde kepti leedele janan kepti rewon muy ay bu ndirdo mo jani sinna jigno gandala moyes kona di yanana an e honoma billahi wallahi wana jingud wallahi alazim an horema dandi wallahi summa wallahi dandi ismaeil ba waamu hidno fulbe mbi wonde to jambaragal nawto barudi fuf susde gaccene nawto on fowr e mbi andi kam taw ko ardena hala hadis ene yewde batte hadis onon tijanan ko be gandumbe onon mon poddon so wana kay cherno Umar ala mon baado darade na halda Ismaeil ba hadis ana dara la ngonda hadis hay bat anda cilluda anda nyawda anda riwayaji anda tasji hay bat anda wallahi hay bat anda an hammar so wana do suusi Allah
ada susi Allah ada mau nikini jauh ada madu ada nudi tu ayi nelad alhamdulillah saya ayi nelad lumba kalau podo kau anda silum anjitra rumah landa jahok kalta rumah dent saana ayi nelad minen demin gak minka anta hujul di yildi yidin nelad sebuka di situ ma biri yimu ikuidun enem fu dengan nelad salam niyo ikuidun kono wallahi lumba sa Allah arzigini lumba nema net oh hantangu diju doya ta Allah menyagu Allah Allah hukum yida menyuda aljan yeah kadi mola da Allah kadi wata wana shaydanin jida ku burum sikande mako wallahi burum sikande mako shaydanin jida pa ma shaydanin jogi kaccoragal arde wi ma minku min woni Allah ala khalikam arde yondu minku woni la shaydan woni ko wawa jettude mbaade ni la sallallahu alaihi wasallam kono shaydan jogi capacity arde wi de minku min woni Allah kono no ardu no Abdul Qadir Jilani Abdul Qadir Jilani shaydan are mako wi mako kany woni Allah yo gollu kala ko weli mo hankatini ay ko jafat Allah subhanahu wa ta'ala hebbitimo wo wi don ko mor ibtayid anni ya shaytan ni Abdul Qadir Jilani wi wadde non an satay ada yegido sa yi ne la yettu al nyaago da Allah kadi molo da Allah yota wana shaytan woni humtudema ko buri battade ma ko sibuso so iman billahi wonno bernama e kulul Allah wonay bernama ha Allah hukuma arzikin ma yidi nelaado koydul wallahi arzikin tan dejjudu dum ad yettire dum Allah o arzikin tan dejjudu dum basa wasraade dum tanko o arzikin anama dejjudu dum ad wasro wallahi ko sheedani jida wa rabbil kaaba ko sheedani jida wallahi billahi tallahi tanko a yaltini o do sirlu o ngodo gundu wallahi sa nelaado jinoda Allah arzikin yettirde Allah e dejjude mantirdum Allah a halanta dum so wona gidduma sinnadandi diine kono darade mo daari antigaaji hokkundire nelaal Allah jung wallahi suma wallahi ko sayda paske so kulul Allah iman wonno e berndema ha jiida ha Allah arzukin maadu mi haawnaaki dum kala juldude mi kaalami ko dalil ko gonga sa a rewno Allah kulul ma Allah e iman ma billahi Allah subhanahu wa ta'ala arzikin ma ngurndam ma yidi nelaado koydul kum julben je nelaado koydul dum jeddi ngala hen wallahi arzikin teno jogade dum sirlu hakkunde ma e joome wasta non mo kalanda dum ko wayno cierno ma mo teddinda ko wayno jom suuduma e gede baade non hay ben bita ko yottino to kal million neddo en yene laado sallallahu alaihi wa alihi wasallam e koydul halanta dum hay goto an dari do da hala dum do ando hul Allah ganda ko seydani jida wallahi ko seydani jida wa rabbil kaaba ko seydani parce que Allah arzuginta am yidi ni la sallallahu alaihi wasallam basaro da parce que dandi wasiyo ko haram dum adandi wasiyo ko haram Allah arzuginta juldo yidi ni la sallallahu alaihi wasallam o daro o mo nyaajira dum o wonata ko sekki assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu inna ad-dina inda allahi al-islam charno hammad o do ayi al-qur'an mo gaddata hada dallinoro pour okude ahmad tijani qural wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu jil fadl al-azim haysa hi to tafsir imam at-tabari e tafsir ibn kaseer aywa lo ko ahlul kitab yimbe defte be de nelaado sallallahu bi damineno o do annabi akir zaman ko e mabbe nelete joni non nelaado sallallahu alaihi wasallam nela woni annabi nela be jogi en nelaado sallallahu alaihi wasallam gangu e hasidaga be nyeddimo be basi bo gomdin ala ko be pawani bo ala ko be biyani bo holno o wonirta annabi holno o wonirta nelaado te hebe gandi dum eno windi defte mabbe de Allah wiibe والله ان الله يختص امهرتنا برحمته يرمن مكم يسا اي بنبوته وبرسالته ان باغل مكمل انل مكمل كانكو الله او اوكدا دوم كومو يدي تاغوراند كو كاغو اوكيمالا دو ودي مو النبي ودي مو نلال اونن هولكم باو دونين اونن اليهود الله جي ان باغل مو جي نلال مو ودي محمد النبي ودي مو نلال كو هرتني دوم نلال holko mbawdon hen alla ko kanko woni jom qural embo okka qural makko gal haaji eski o do haa ko dalilu tindindo ahmad tijani okkama deedo gure o do aya alquran mate o jippi ko ahmad tijani o do aya jippi ko nelaado sallallahu alaihi wasallam ko nelaado hakkunde makko e ahlul kitabi haaleteedo holto woni dalil ayo so tawi be mbi'i aha embo jogi qural embo jogi martaba hol dalilu tindindo to alquran e sunna embo jogi ngal qural embo jogi martaba nanen mi halani o mbimi on anna baabe be e nelaabe kala mo mbiida
odo no dum do wadi dum do odo okama dum do hada wawi addude hindalil kambe non bural gal be biyata ahmad tijani okangal holto dalil magal woni ayi be jettat ayajal qur'ana be pirade tawa wana e place majje dum don ala ko wadi dum so wana majjere e wasde be yondina dal qur'ana on nani cheikh mohammed nane ngowi wi neddo regginde bindi boli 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 dum ala ko dum nafata dum wana dum gandal won dum yettinta dar tan finande te gande annabaabe e nelaabe holdum ko bindi so tawi gande mabbe de wana bindi holko allah jippine mabbe defte so tawi enen en jamiraamo yo en deggin di do bindi so en deggina assalamu alaikum wa rahmatullah dental inda din inda allah al islam e garragol ustaz meden hamme jallo on beltanama de ustaz ismaeil aba vraiment barikallahu fina wa fik vraiment beltanama ustaz hamad jallo anne a beltanama e ustaz ibrahim sallo fo beltanama vraiment deba o rewi lawol e fama mu vraiment heba ma hen ustaz ismaila koni hala mala bi fe min de saytan mi wadani bloqué bom aywa deba o depuis law ko hammad jallo anda kono ko halta ko ha yimbe be beede andude majere majje mu en de tan e de kam kala jom hakil mo allah yidi hakil andi tigi ko halata do ko hatani yimbe be beede andu majje mu en de kono ala fo ko haldo ho gandanda hore maada na wadi del wondo tan ko sabot hedo odo dar auto aye fir oga aye an fir aye jiri afami kala ko kalda ko gandana dum dalilu kono jom janga hay ko jangi ko ko dum wadi expliquer mom presque anda dum na yurmini cerno e na yurmini vraiment yo allah fabo en e min kam mi do nyaago allah yo allah itten e de do majjere jewtan di halaji di neddo halata hein dum do ko majjere won ko nelaado gandanda hore maada eywa enen ko de do di do nemaaji didi ganden yimbe fo dendi hen kono won ko nelaado moftani ko mo wela okata nema allah o allah ko non mais franchement yo allah faabo jono mi do jogi namnale hammad jallo do wi do kanyum hoydi nelaado jono mi do yidi sida heddi ma message o yo ar halna mi ono yirno on nelaa barakallahu fina wa fikum ciagal dum aya qur'an mo kalda biida nelaado sallallahu alaihi wasallam de hiduinde dounde al hukim do royande al hukim tono addi janguda ay yahtassu bi rahmati ala man yasha ngaduda don annabi suleiman to allah wino aw amsik suudi ndaka suudi kada finde dale da jidi ndokuda yiruto annabi suleiman allah wadirno muni allah wadirno nelaado sallallahu alaihi wasallam mi de wima akhtaat fi tafsir awufi e facciro ma godo ko adi fof yaxtaso odo bam ay o do jita gonga ey ngonon non mushkilo mon on bamata ay do majina yimbe be wala so tawi baymi ay do fatirana fi ganda ko wazde ma famde e lughatul arabiyya e siga mo ayo yahata do mudun sabu ayo yahata wi ko ma waddu ladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin ay yunazzala alaykum min rahmatihi ay o addi wallahu yaxtasu bi rahmati man yasha'u wallahu dhul fadli azim hoto nelaado sallallahu alaihi wasallam woni do hoto suudiindi woni do wonde allah hokki nelaado sallallahu alaihi wasallam suudi yo suud gande de ko tati qur'an e hadith e goddungu suuda yo hokku dum mo heerudi ay ko do woni pascirana mon non hoto be bamata be taji ayo be mbi yaxtasu odo sa bami yaxtaso tan ko nelaado tan sikki ala pawtaam ko e nelaado sabu yaxtasu firti ko omo heeroro holion kanko nelaado mo heeroro bural gal allah hokki mo gal mo haja o hokka dum woni biida hokki Cheikh Tidiane bamtu ayi o san kula allah kala piske inna di inda la islam ko jibbilare jaba ko allah ko dum woni litina ayo allah ko ma ya baddul ladina kafaru ay hefre be jida e ben be jippi be defte yahudi yanko be annasara jida e wal mushrikin wal mushrikin e ben kadi e rendidimbe allah wobbe dedo pelle tata e goto mabbe yida holko be jida qur'ano jippo e dowma an nelado kono non ganda an nelado allah ne heroro qur'an makko holdum jippinde qur'ano e dowma e wadde ma annabi o ko mo haaja mo wela o ko allah woni jom qur'an do wela ko do wata ay ko do woni ayo o lili mo feewi kono do akhtaata fi tafsir kono wana an wofi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inna dina inna lillahi wa islam on jafaro de joni jengi no feewi e min tigita ko mi gardo elade kono mi hedima ojo hammad cakkitido e mo wiyaton imam madiyu bonelado allah fodani lenyongol arad akiri zamanu lamo aduna o
wal laamu aduna o duubi jeedidi wala laamu arabu be duubi jeedidi hebbina aduna o leedi ndi e nundal e peewal wono lo leedi ndi heewiri toñange e fenande ni o wi on don mahdiyu on wonelaado Allah wi tenelaado Allah wi on mahdiyu ko bibbe makko arata ko bibbe Fatima o wi on ko sekti jani te imam mahdi suwa ardata Ahmad Tidiane non mayi maten den Ahmad Tidiane o wurtado ara wonta kadi.